ujuneje ummatore julɓe tokkuɓe caltuka tijjaniya hawri e gure Kano hawtande e Bauchi ngam mofde yaltirki nyalde danyuki Shehu Ibrahim Inyas. Ujuneje yimɓe ni kawri e wuro Bauchi kala hitande fu tokkuɓe caltuka tijjaniya e Najeriya ima yasi Najeriya e ɗon hawta waɗa moftorde ngam seyo maulidi malla danyuki Sheikh Ibrahim Inyas. Hikka ni ɗum waɗi moftorde nden e gure ɗiɗi e Najeriya hawtunde e Kano hawtande e Bauchi. Ha mofde nden waɗande e wuro Bauchi nde heɓi yaltirki modiɓɓe iga nder yasi Najeriya iga sare Sheikh Ibrahim Inyas iwɓe iga Kaulaha nden bo e wodi ɓe sare Shehu Ahmadu Tijjani iwɓe iga lesɗe Morocco hawtande e Algeria. Ha nder Najeriya mawɓe yaltirɓe mofde nden hawti mo Allah ɓanyi daraja mum Lamiɗo Kano Aminu Ado Bayero. Nden bo gwamnajo diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi anko woni jippinowo hoɓɓe. Maulidi ɗum ni e wuro Bauchi waɗama les ardugal Sheikh Dahiru Usman Bauchi hawtande e ɓiyiko Khalifa Faida Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi. Ha wakkatire mofde maulidi nden tokkuɓe caltuka tijjaniya ɓen yottini yettol maɓɓe ha gwamnajo diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi dow darde nde o rokki goto nder ɓiɓɓe caltuka tijjaniya ɓen Usman Shehu Usman nde o halfinimo yaki gollirde cakol kubaruji e diwal Bauchi. Kuma almajiran Maulana Sheikh sun ce mu isar da godiyarsu a gare ka saboda ka ɗauki ɗaya daga cikin su ka masa kwamishinan yaɗa labaran kwanan nan Usman Shehu Usman Zirani suna godiya. Allah ya ƙara soyayyarka da Maulana Sheikh, Allah ya ƙara alkhairi, Allah kuma ya ƙara saka maka da alkhairi. Kuma an buƙaci mu sanar da cewa almajiran Maulana Sheikh suna sanar da cewa idan Allah ya kai mu gobe. Ibrahim Ramadake Code Radio ETB.